Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii e winndannde men nayaɓiire. Hannde noon ko do o njanngeten, do mawɗo e do tokooso. Da, de, di, do, du, ngara pooɗen. Daa, dee, dii, doo, duu. Hakkunde add, edd, idd, odd, udd. Ngara pooɗen aad, eed, iid, ood, uud. Jippo les. Dadd, dedd, didd, dodd, dudd. Ngara pooɗen. Daad, deed, diid, dood, duud. Masɗe ma nan les. A mawɗo, e mawɗo, i mawɗo, o mawɗo, u mawɗo. A tokooso, e tokooso, i tokooso, o tokooso, u tokooso. Ngara pooɗen. Aa, ee, ii, oo, uu. Timmi. Ko janngatee e daa timmi. Hankay gasi gasi. Daa ma ko ɗo haaɗi. Ƴettu kuƴol ma e karne ma. Mbaañotoɗaa njanngaa ɗigga. A hoolaaki hoore ma. Ƴeew camorɗo mo ɗakkoɗaa sara makko. O wallu ma, o wallu ma haa njiyaa laawol. A dañaama ne wallu ma, noddu en e 00221 77 906 14 81, mbaɗa Yaaya, mbaɗa Li, njiyaa WhatsApp men o caggitoɗaa. A saggaani ko ɗum njiɗmi, yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon Ndar e Boowal, Yaaya Li, Kolo Senegaal. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. On njaaraama, wassalam.